fuɗɗoriima innde Geno jurmotooɗo, jurmittooɗo. En njuule annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsinaaɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, ɓe sabaabu men ngoni ena woodede o duniya. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik. Denndaangal ɓiɓɓe fulɓe ɗo ngoni kala, jambaal ɗon renndooji fulɓe. So ndaneeri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñjay ɓataake binndaaɗo ñande njaslaari 20 jolal hitaande 2019. Ɓataake dewle, tawno nguurndam men, so tawii renndinaama, feccaama hakkunde teri, dewgal nawi feccere, feccere heddinde feccita e nder nguurndam men, wona nguurndam ngoɗɗam ɗo men. Tawno yaa ngara kala, nguurndam men ko dewle. Reɓi haa yetti tindi men, daari men, ko faate bannge joljole men, tufɗe men, pep ko dewgal hakkunde debbo e gorko. Sa tawi rewɓe ne njooɗi, kaalata ko dewgal, soit ko ngal belngal, walla ko ngal mettungal. He saaji sa tawi dingire worɓe, aɓe mofti ɗum, aɓe kaala ɗum, ndeke firti ko ɗum nguurɗen. Alay sago noon, mbaɗen taaɓal. Wooda hankadi ni ko selli, mbaɗen taaɓal. Kono eɗen tini nguurndam galleeji ɗam, mette gonɗe heen ɗe ɓuri heewde e mbelema gonɗo heen o. Alay sago noon, njanngen weltondirde, gorko jannga weltinde, debbo jannga weltinde, neene jannga weltinde, baaba jannga weltinde, mawniraaɓe e miñiraaɓe, hoddiiɓe e wuurdaaɓe, moni kala laɓɓina ɓernde mum, waasa riiwtude ko fotno wonde mbelema e nder meɗen. Eɗen teski teskuya mo kewɗen haalde e kala sahaa, ngam wiide eɗen cooyni renndo men ngo, elle en ɓuraani yidde ɓeen yiɗondirɓe, elle ɓurɗen añde ko ɓeen añondirɓe. E nder galle men, galleeji men, debbo e gorko so njiɗondiri haa yidde nde feeñi, haa ɓe njiɗondiri, ɗo njiiɗaaɓe kala ɓe njalda, aɓe kaalda, aɓe tappondira, aɓe nanondiri, aɓe paamondiri. Jooni jooni, ngañgu jibine e galle he faade e maɓɓe, doge e bonɓe ngam bonnude, walla ɓe mbanne palaaji bonɗi ngam bonnude, walla ɓe keɓa ñiŋooje bonɗe ngam bonnude, walla ni ɓe keɓa konnguɗi coofɗi bonɗi. Kaari en ndewino ɗo, ko onon cakkiti ɗo kay won adinooɓe ɗo, kono ɗo gasi ɗo, amin nganndi konnguɗi bonɗi. Mboɗo wiya onon noon yiɗondirɓe ɓe, waaɓe noon e nder galle ɓe, tinnoɗe ɓeyde heen suukara heewa. Kamɓe ɓeen añɓe ɓe, ɓe njiɗa yidde mon nde, ɓe njiɗa dewgal mon ngal, tinnoɗe piireeɓe yidde mon nde. Ay, kebbine ngañgu e ɓerɗe maɓɓe ngam yidde mon nde. Hono no Burkinaaɓeeji mbiyata ni, hein? Les jaloux vont maigrir. Ay, ɓeen hirooɓe ɓe, yo ɓe pooƴ. Yo ɓe pooƴ haa ƴiye maɓɓe puŋŋino, ɓayde ɓe njiɗa ko weli, ɓe njiɗa yiɗondirɓe, ɓe njiɗa ko moƴƴi. Onon waawɓe yiɗondirde e galle ɓe, oɗon ndesondiri, oɗon paamondiri. Aan debbo, aɗa yiɗi joom galle ma, joom galle ma ene yiɗma. So yiɗi wombo ma e hakkunde galle, so yiɗi mbamba mo e hakkunde galle, so yiɗi metta yumma, so yiɗi metta bamma, so yiɗi metta mawne, so yiɗi metta miñe, so yiɗi metta bani debbo, so yiɗi metta ƴeeke, so yiɗi metta fasiraaɓe. Mbaɗe haa wela, yo wel. Woto paale ɗe ɓe ni. Neɗɗo so tawi a feliti wuurde nguurndam ma, wuur haa moƴƴa, a annda to paaɗa ko Allah rokkuma, ene dagi. Ene dagi haa yeeso Allah, ne dagi haa e mbedda. Sinngondirde e joom suudu mum ne dagi ha e mbedda. Ɓuucondirde e joom suudu ne dagi ha hakkunde galle, ha hakkunde mbedda, ha e hakkunde rendo, ha e hakkunde ziyara ene dagi. Ala fof ko boni hen ko joom suudu ma. So tawi a weltaki ɗo, holto beltoytoɗa? Beltoyɗa banggue goɗɗo aɗa suuɗi, keyna toon mbaɗa ko weeli, garta ga henna, aɗa laara joom suudu ma, joom suudu ma ne laarma, walla joom suudu ma ne laarma, aɗa laara ɗum. Ala ko mbawɗon wadde hay batte. Kala ko mbaɗɗon e welnere, wiye ko sernaɓe, ko wileɓe, elle en gonɗinani gilli ne giwa e Allah, faade neɗɗo ha neɗɗo wonta gilli, wonta gilli ɓoli. Ngare ndiwten woni jikkuji e men. No neɗɗo jogorto lettundu, ene lotta, ene hiwa colli ni, beele gawri ndi daɗa. Enen ne ngare kiwen jikkuji bonɗi, beeyoji e nder haqqillaji men, ɓerɗe men, gonka men, beele moƴƴinen neɗɗago men, tinnoɗen ɗum no moƴƴi. So tawi en jii ko moƴƴi, cembolinen moƴƴa. So tawi en jii ko boni, kaɓoɗen ko boni ko iwa, ha laaɓa, ha wiye ceer. Hanki weltare ɓiɓɓe fulɓe yewti toɓɓere wootere nde jimmi arde seeɗa. Hade men nadde e nder mbundi buuɗal yurmede, an bandiraɗo debbo, desaɗo e oɗo galle, an bandiraɗo debbo, desaɗo e oɗo galle, tinno courage mo joguiɗa, ko fate banggue matériel mo joom galle ma addi, so yiɗi nana pop, so yiɗi ñiŋeɗa, so yiɗi wiye ka kiisɗo, so yiɗi wiye ka kiiɗiɗo, so yiɗi wiye a yiɗa hay goto, so yiɗi wiye a ridde yimɓe, haaju ma ala hen, toppito matériel joom galle ma. Joom galle ma so mahi, huɓere mum ha fewi waɗima hen. Banum debbo ne ɗon, walla miñum ne ɗon, walla mawnum ne ɗon, walla yummum ne ɗon, bawɗo ne ɗon pop. Ayi, galle o ko an jeeyi, ko an resa ɗon, ko an woni ɗon, ko ɓiɓɓe ma goni ɗon. Ɗum noon, kala matériel bawɗo wonde ɗon, sa yii ne bona, daro, haɓe hen, haali hen yo feew. Gila e baafe ɗe, no sukaɓe pukkirta ɗum, no rewɓe wonɓe ɗon, woɗɓe wonɓe ɗon, no paaliraka so boni ko joom galle ma fewnan, haalde makko o rokkuma pouvoir. Ono worɓe ɓe, dokke rewɓe sembeji e galleji e wawde renande on galleji mon ɗi, konnguɗi mettuɗi e nder. Min ji ko ɓuri ɗum, ko joni jolɗon e photoyaji, joni jolɗon e frigoji, joni jolɗon e téléji, joni jolɗon e ventiloji, joni jolɗon e climatiseur uji. Jomumen en piruma konnguɗi coofɗi, taw woni koye bonnude. Gadda cukalel ngel kuusaka, joƴƴina e photoyaji. Photoyaji ceerɗi, taw waɗira ko yimɓe so ngari jooɗo hen, joƴƴina e cukalel taaro hen, waɗe hen ndiyam. Ɗum waɗi hande kala saal mo natɗa ne luuɓa, awa hay jooɗade hen ne luuɓa. Te joni waɗi ɗum ko ɓernde bonde, sa haali wontantama jaam. Gila ndeseɗa e galle min maayi, aɗa hiiɗi min, an e leydi kono ko on mbari. Mbimi, mbaɗe ha weela, pewne ha moƴƴi. So yiɗi ɓe kaala, so ɓe kaali mbaɗe ɓe dénoncé, so ɓe bonni inde mon, bonne inde maɓɓe. Ɗin naafigeji yo jaltini galleji ɗi. Il faut moni kala anda ko laaɓal woni gurdam aduna. Moni kala yo andu ko haalnaka. Neɗɗo wattira hay dara ngam ɓernde fande, ɓernde ma ne faaɗi tan, a resaka, walla a resama, a arte galle, a jogui sukaɓe, walla nene, walla ba, walla goɗɗo nan ɗon, walla miñiraɓe, walla mawniraɓe, mbiyen tan yen mbaɗa ha metta. Onon ne worɓe ɓe perte guite mon, mballon rewɓe ɓe, dokkon ɓe sembe hen saahaji, ngam jogade galleji ɗi e juuɗe maɓɓe. Ngan on responsable, enen worɓe eɗen manki ɗum no fewi. Yo Allah subhanahu wa taala wallu en. Ganden rewɓe hewɓe ene gullito on banggue. Worɓe hewɓe ene gullito, kala ko conni so maddi bonnete, bonnete par ce que ala mo ndewnuɗa e junggo mum. A soodi télé, a addi, a waɗe galle, a waɗe salle. Joom suudu ma nan ɗon, a rewnani e junggo makko. Sukaɓe mbaɗa lokot, lokot, ɓe bonna ɗon e ɗon. So ɓooyi kaaɓa mbiya sotta, tawa ala mo ndewnuɗa e junggo mum. Mo ndewnuɗa e junggo mum o, andinɓe kala kala ko ɗo ndewnumi. Mboɗo wima toppito, mboɗo yaade ma. Kala ko ɓe mbima haalnam, mi ñawdir ɗum junggam, mi woni joom galle. Joom galle ko ni wayata gila e nder galle. Wona tan wonde less ko haalna kala, ɓurɓa e nofuru mum, naata e nofuru mum, waylo. Hay sen haalda e joom suudu mum, waylo. Debbo o ne kala ko haalna, waylo. Sen haalda e joom galle mum, usta sawtuwol, walla wara sawtuwol. Ɗum nawlata gilli hakkunde debbo e gorko yeeso. Musidɓe tedduɓe, mi arta e mon joni. Ɓattake buuɗal yurmede, so feri feeñe windere, naata e ɓerɗe, ngam riwtude ñooke ñooke kaɗɗe ɓeen yiɗondirɓe wuurde. Ngol woni goomen jokkondirde e suka debbo jibinande men. So mi wi jibinande men, taw ko jibinande pulaagu guurɗo caggal leydi mo pulaar mum hay laaɓde laaɓaani, ene wullito woni caɗeele. Allahu akbar. Ko keewmi wiide kala sahaa ko tan, ko kaalanmi ko neɗɗo so jaɓi, alhamdulillah, so jaɓaani kañum en toon. Mi haaldani yo wele, mi haaldani mi dañi hen mbuuɗu, ala. Kaaldumi ko en naftoro. Kaaldumi ko en naftoro. Mi ɗaminaki nayi mbuuɗu. Fisti mi ɗaminaki hen. So neɗɗo rokki kam noon mi jaggat, kono mi ɗaminaki e mum hay mbuuɗu, mi annda joomum. Ngel ɗo henna cukalel dewel, o wona mawɗo. O yalti galle maɓɓe, o yehi. O felliti wuurdoyde e sehil makko debbo gooto jeyaaɗo Komor, mo janngitanno école. On jinna e mum ne ndokki ɗum appartement tokoso, o fayi toon. Koddiiɗo oɗon suka debbo ko jibinande men pullo. On no yiirata mo kanko suka debbo ni, salmina mo, wiya mo, "Aan de kam, ene siirimi ken leñol gootol." O jaabo mo, wiya, "Haa kay ken leñol gootol." Aɓe njewtide seeɗa seeɗa haa Allah walli, ɓe ngoowondiri. Nde ɓe ngoowondiri nde noon, ni woni kanko suka gorko o, omo anndi en, omo hetto en, omo heɗi en oɗo sahaa ɗo kaalten. E suka debbo o kadi ma hetto en hannde so Allah jaɓi. Ni woni suka debbo o yaltini ɗum galle mumen, musidɓe tedduɓe. O holliti gila ɓe pamɗi, kanko o jibinaa ko Europe. On paami ɗo paaɗen. Omo jogii miñiken tatu, kanko woni mawɗo. Omo yaara e 16 ans, omo yaaɓani 17, walla omo yaara e 17 ans, omo yaaɓani 18 ans. Omo yaara e 17 ndunngu, omo yaaɓani duuɓi 18. O dogi, o yalti galle maɓɓe. Omo jokkondiri noon e neene makko. Omo naamndo sahaa kala miñiko en. Kono o wi ko koyngal makko wonta daro toon. Alhamdulillah, noon en jewtide e makko oɗo sahaa. O wi en inchallah, so Allah haaji ko kotowo, teni kadi ma waɗ feere fof. So Allah jaɓi, o meeɗa waɗde njillu mbele ngam tan conseil ɗo men ɗo. Ɗum ne kadi ko yettude Allah no feewi, weeɓaani. O teskima noon gila tan o watti haqqille. Ene tiiɗi yontere aroore taw neene makko e baam makko nanngondiraani haa piindiri e nder galle maɓɓe he. Allahu akbar. En poti diwde ɗo. Woni huunde yimɓe poti diwde ɗo. O wi gila ɓe pamɗi omo teski ɗum. Ene metti mo, ne muusi mo. Haa waɗi mo traumatisé e haqqille makko he. Haa ngannduɗaa yumma makko e baam makko so puɗɗiima dugdu tan, omo jogii miñi ko ɓurɗo mawnude seeɗa o, o nannga junngo on, tan ɓe njippo paya jardin les. Ɓe ngona toon, ɓe ngona toon, ɓe ngona toon, haa ɓe njenane ma to duko ngo foti gasde, ɓe ngarta. O wi heen saaji ko pecce jamma, suudu ndu ɓe leli ndu, eɗe jinnaa maɓɓe ngoni ɗo, ɓe nanat tan hankadi ni duko, ɓe nana duko haa ɓooya, ɓe nana tut tut, ɓe ngannda piilen toon. O wi ko ni jinnaa maɓɓe nguurti. O mawni noon, ɓernde nde ne heewi dak, ten to woni ɗo. So tawi ko ni woni dewgal, o yaafiima kaddi nguurndam makko. Ay, kettoɗen no moƴƴi, kaddi nguurndam makko. O yaafiima. O wi kala sahaa so muɓɓi gite, wallahi, ɗo ɗo kaaldam e mon ɗo. O wi so muɓɓi gite tan, artata e makko ko konnguɗi duko hakkunde baam makko e yumma makko kaaldata ko. Artata e makko ko piile, haa teski sahaa gooto. Meeɗi aɓe njooɗi, aɓe ngotto. Ɗo ɓe ngottoro ɗo, miñi ko tokosel ngel, wi kañum yiɗa maaro. Yiɗi ko geɗe maɓɓe tan nan toon ɗe ɓe ñaamata ɗe. O haali on ko yinno ko wona hamburger, kono ko goɗɗum. Baaba o hankadi heɓiri wi, "Aha kay, a jibini sukaaɓe aɗa wondi e mumen, aan bonni ɗumen, aan wowni ɗumen. So a defi, janngin ɓe yo ɓe ñaam." O wi, "Mbetana e galle he ngonɗa, aan hoore maɗa ka joom galle, ka baabiraaɗo. A yii ɗum, haɓo ɓe, nehe sukaaɓe maɗa." Ɓe ndewndiri hen ɗon ɗo ɓe ñaamata ɗo, ko ɗon baabiraaɗo samti yumiraaɗo hello. Immiɗa ɗo woƴiti yani, tawni woni debbo reedu, reedu woni miñi ko jibinade sakkiɗo musidɓe tedduɓe. O wi ko ɗon tuure ƴettimo o tuuti, o doki. Ko ngol o yalti galle o. Musidɓe tedduɓe, ni o yaari. Yeehi ha woni haqqille makko noon, wonde hankkadi ni lesbienne. Oɗon gandi lesbienne? Lesbienne woni debbo e debbo wondoɓe ndesodira nguurda. O wi ɓayde ko ni dewgal way, o yaafima o wontoya ɗum. Ɗum woni haqqille makko o, par ce que sehil makko debbo comorien o, mo jangguidanno on, ene jogui ndin sifa, ene jogui on sifa mbaadi. Alhamdulillah, ko oɗo henna suku gorko pullo, badduɗo ene makko o yaltinimo hen, ha o hetti hen, ha o jaaɓi, ha hunde ɗe ɓe artude e haqqille makko o ɗeɓi deeje, o foti inchallah kaddi gurdam, so Gabon, so Sénégal, ɗo wawi wonde kala, ma war hawye en, ngam oɗo saha haqqille makko fuɗɗima ferde seeɗa. Musidɓe tedduɓe, tinnoɗen woto bonnen gurdam suka men. Mbiɗa ñaagui saabu Allah, so ɓayde en mbawa moƴƴinde gurdam men, woto bonnen gurdam suka. Hande sukaɓe hewɓe gonti yimɓe woɗɓe ngam jinnaɓe. Jinnaɗo haaldata e sukaɓe, jinnaɗo ƴettata sukaɓe, jinnaɗo haɓaɗe joom suudu mum, debbo haɓaɗe joom galle mum, ɓe pindira, ɓe nduka e hakkude sukaɓe, ɓe kalda konnguɗi mettuɗi, so ɓooyi piile jalta hen, so ɓooyi wargoji jalta hen. Saabu en jiyen ko heewi, hanti wona mi, onon kalante ɗum, wona enen kalante ɗum. Kala dewgal ngal jiiɗa, kewgal duko, mayɗo yaltat hen. So mayɗo yaltani hen, ma yi helande yaltat hen, walla kaso yaltat hen. Ɗum min wima noon. Kala galle mo garata, tawa debbo e gorko saha kala ne nduka. Ɓe nduka ha ɓe kaɓodira, ha ɓerɗe muusa, ɓe palodira, ɓe lelo, ɓe ndunto, gañgu nana jibine ɗon, on en jibinteɗon o, so laaɓi ne ɓatti, so ungal ne ɓatti, so sawru ne ɓatti, so ɗeɗɗere ne ɓatti, joni goto wara goɗɗo. Soit ko posone, soit ko wawi wonde kala. Tawno ɓerɗe ɗe ko kewɗe. A ɓen ɗon, ɓe ngala peeje wawde sertude, kono joni maɓe certirno boniri. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, dewgal so ari ha yettima, ko dukkoli jamma e ñalawma, goto fof e habba gas mum yaaha. Neɗɗo, woto hul serde joom suudu ma ngam haalis aduna. Wonde mi komi gonmi ko Europe walla Amérique walla partout, mboɗo wonde joom suudam, mboɗo golla, mboɗo daña seeɗa, min goni e galle, mi hula tan woto amin ceerde, woto ngalam feccede, walla woto mi riwede e gallam. Neɗɗo woto hul, wona responsabilité, woto hul ɗum. Dewle kewɗe hande nan ɗon ɓaari wona dewle. Gorko memata debbo, debbo memata gorko, séparation de corps. Eɗen gandi ɗum heewi koto tubakoɓe. Ɓalli ɗi memodirta, aɓen ɗon ndeeƴi. Dewgal nan ɗon ɓaari wona dewgal. Tardina hoore ma, tardina gurdam ma, en kaldata e galle. Goto men kala so yalti, ene jogui wellitare, ne haala, ne jala. Eɗen jaayi cérémonie ji, ñalɗi pinal partout. Eɗen jala, eɗen kaala, eɗen ɓorno comci baɗɗi fayida. Se garti galle, gorko fof nana koye mum, goto fof nana banggue mum. A haaldata e ma, mi haaldata e ma. Goto en ngala gurdam, en dokkata sukaɓe gurdam, bonnen gurdam men, bonnen gurdam sukaɓe. Ɗum wona hunde yonde. Jinnaɓe wonɓe e nokkuji men, guitte haqqillaji mon e jawdi sukaɓe mon, jurnoɗe dewle ɗe ko bonɗe, koɗe bonɗe, koɗe ñawɗe bof. Hande dewle ɗe bonniɗe haalis aduna, haalis aduna hande bonni dewle ɗe, ha tenti e ɗannule ɗe. Kala debbo battuɗo gollade, gasi, gasi. Ni foti, so tawi joom watti gollade, watti hebde, gasi. Soit koto gorko, soit koto debbo. Hande dewle ɗe ko maslaha, ko demerde. Kono hande kala gorko mo jiiɗa, ene yiɗi serde no ronki dañde feere. Kala debbo mo jiiɗa, ene yiɗi sertude, ko majorité. Ene yiɗi sertude o, ene ronki dañde feere. Ɗum noon, eɗen laara ɗiɗo ñawuji ene nder men, en mbatta ɗum jewte. Eɗen partout, eɗen France, eɗen Italie, eɗen Amérique, eɗen Gabon, eɗen Chine, eɗen Hong Kong, eɗen partout. So en mbaɗi ñalɗi pinal, kaalen caɗele ɗe. Mi hocca micro, mboɗo haala, mboɗo wuuri ɗum. O ne ñaanti, waɗi palmaji mum, ene waɗi ñalɗi pinal, ne wuuri ɗum. Kaalen ɗum, kaalen ɗam ɗo gurdam. Ala ko mbawɗen wadde ñalɗi pinal so wona ɗo. Ɓayde so tawi en kaali, hamin gayni joftaten koye galleji he, kaalen gurdam ɗam, kaalen caɗele ɗe. Gonɗo e fenande o andine, gonɗo e gonga o andine, guuren moƴƴam. So tawi gurdam dewle ɗe moƴƴani, ala ko mbawɗen wadde goɗɗum ha moƴƴa. Sa ñantima ha yooɗi, a yalti, a moosi, a yooɗi, a arti galle, mbalata ko hofade, mbalata ko tigade, a memata kam, mi mematama, en kaldata, gurdam ala hakkude men, firtani kaɗa ñanto, firtani kaɗa wuura, ko ɗo gurdam ɗam woni, ɗo so boni, gasi, fulɓe kaali gayni, Goo so boni, limore boni. Musidɓe tedduɓe, celen hande e jawdi aduna. Jawdi aduna bonni dewle ɗe. Bonni gorko jagga jawdi mum, waɗa debbo pinir. Debbo watta liggade, mawni kino e dow gorko. Par ce que gorko nana jooɗi ne ronkiti, hanti kañum liggoto, ene ñammina, ne yarna, ne yoɓa fof. Gasi, min laami hooram, mi yaɗɗo mbelami, mi joftaɗo mbelami, mi ñalaɗo mbelami. Kono noon mi ñamminat, mi yarnat, mi waɗat fof. Fof ne heen, ɓatta kuuji mum ɗo haa heewi. To baŋnge worɓe, to baŋnge rewɓe pop, erreur aji ne heen. Ɗiɗo erreur aji noon, moni kala yo wukkit ɗum e ɓernde mum, ɗi mbaɗe réparé, ɗi peewne, aɗi no bonna ɓesnguuji ɗi. Hannde enen e ɗeni, mbete janngo suka men no jogori waade, en ngannda. Par ce que dewle ɗe en nehaani ɗum koye men, e nder dewle men, mbete sukaaɓe janngo ma jogorne haade, ɗo ko caɗeele, caɗeele mawɗe nani. Caggal ɗum wasiye mo jogiɗen, rewɓe hewɓe ne ngullito, keɓata tan ko dépasse. So njehi bitik, ƴetti maaro e neɓam e liingu, ƴetti mburu, ƴetti kafe, ƴetti warga, keɓata ko fate baŋnge yoga e geɗe mum. Eɗen nganndi ɓanndu debbo e ɓanndu gorko wona gootum. Gorko aan aɗa yiɗi moomde debbo ma tawa mo hecciɗi. Aɗa yiɗi so rewi ɗo wiye hol desɗo o wiye kaari. Gooto men kala yiɗi yo debbo mum yoot. Gooto men kala yiɗi yo debbo mum faɗɗu. Gooto men kala ene yiɗi yo debbo mum uur. Gooto men kala ene yiɗi yo debbo mum yeeɓe. Yeeɓata debbo noon ko toppitaade ɗum. Wona ñaamde tan. Wona ñaamde, wona xeesal. Ala, onon rewɓe wona xeesal. Wona ñaamde, wona xeesal. Wona leecal ɓuttal. Wona mahde galle haa yooɗa. Mbaɗa heen debbo tan ndumtoɗa. Eyi, mi mahi galle jooɗo, mi fiimo heen, mi waɗimo heen. Heddo rewɓe heddiɓe mbiya kaari malaama. Taw kaari wuuri ko bone. Galle jooɗo jogaaki debbo. Ala. Debbo on ko jogii ɗum. Nde tawno kala lewru ene jogii ko yaltata e debbo o ko. Ko yaltata e debbo o ko ne haɗa mo juulde. Ene harmi e makko juulde. Ene haɗa o jogoo Qur'aanil Karim. Ene haɗa o wanngo suudu Allah teddundu. Ene haɗa o hoora farilla Allah o. Hawa gayna. So gayni njulngu ko jaafaɗo. Koorka ka o yoɓat. Ko hatta mo wanngaade suudu Kaaba ko. Eɗen nganndi ko huunde mawnde. Ko hatta mo juulde ko. Ten ne aɗa wi sertani julɗo e kefere sona o poti juulu. Ko huunde mawnde. Ko ella. Ella are debbo. Kala lewru. Eɗen nganndi joomum ne foti sohlude intime mum. Wona maaro tan e nebam e sabunde. Omo foti sohlude intime makko. Intime o, ngannda il faut o safro. Ko safroto ko, omo jogii, en jogii sarbetaji mum, ne jogii keremaji mum, ne jogii oode mum, ne jogii diƴƴe mum. So tawi jiɗɗa koko uuri, jiɗɗa ko memde joom suudu ma ne uuri, a yiɗa falaade, a yiɗa yaade baŋnge goɗɗo, hono worɓe heewɓe hannde mbi, wonande ene calo yettaade suddi mumen, ngam odoraji mettuɗi, fof jaltina haalis. Yaltinnama to gynécologue. O wawa dañde produit ji mbawɗi riwtude on ko yaltata e makko ko, mbele o wawa tigi rigi jogade senare. O wawa jogade produit ji makko, gila e nafɗe makko, gila e warñede makko, gila e ɓandu makko. Nde tawno ɓandu debbo e ɓandu gorko wona gotum. Il faut dokkamo haalis, o wawa sodde tekke makko gonoje less, taw wona nylon, taw ko coton. Sabu nylon ene boni e tergal gorko, walla ni debbo haalaka gorko. Ene rokka infection, eɗen nganndi kalami ko. Ɗum noon, debbo mo liggaaki, jooɗiiɗo mo alaa ɗo fawi, mo alaa ɗo jogori dañde, te ne yiɗa fijje, yiɗa ñaagaade, so tawi a wannani ɗum haa watti fijje, ko aan saabi. Ko aan saabi ɗum firti noon, so a neldi ration, fof heen ko omo naftoro ngam janngo o waasa yawaade ma. Eɗen nganndi ɗo yawaare heewnde hannde waɗi e dewle he ngam yejjitde haqqe. Debbo woto yejjit haqqe mum, ɓiɗɗo woto yejjit haqqe mum. Ɓeeɗo kala mo njejjiɗa haqqe muɗum, so tawi yehi haa ɓooyi, so tawi waɗi révolté, sarane ko bone. Ɓiɓɓe leydi, laamɗo leydi, so a yejjiti haqqe ɓiɓɓe leydi, kala ne mbaɗi révolté ka jaggeteɗa laamɗo. Ko ɗum addi Umar El Bashir, laamɗo leydi Suuda, holmiijinoɗo ma nannge. Hein? Blaise Compaoré, nde yejjiti haqqe ɓiɓɓe leydi, ɓe mbaɗi révolté, doginano Côte d'Ivoire. Ɗum tigi noon, kala nde njiiɗa manifestation waɗe leydi, won haɗaade fodde mumen. Kala nde njiiɗa debbo rumti ma, walla sali haalude ma, walla ɓiye ronki waawde tigi rigi waade no yiɗi waade ma, ka jejjiɗo haqqe mum. Kala mo jejjiɗa haqqe mum noon, ɓernde mum muusat no Tijani an wino ni. Cheikh Tijani an welede Allah makko wino, addi gañgu ko ñamde e dow heyɗuɓe, ha kara gayna mbiya ngare jewten. An aɗa ñanto, aɗa yonta, aɗa jogui oto ma, aɗa mahi galle ma. Kono debbo maɗa mbuɗu mum heɓata. Mbuɗu makko o heɓata. O andani ɗo natata. Hay ko fate banggue ko sukaɓe totere so ari mbaɗa détourné. Jaaha mahoya galleji e resiya rewɓe. Musidɓe tedduɓe, woto jawdi aduna bonnu gurdam men. Woto jawdi aduna halku dewle men. Woto jawdi aduna serndu en e ɓesguji men. Woto jawdi aduna bonnanen gilliɗe Allah tafani en. Wimi tagi on dewele gorel ha mbawon wurdude. Gurdam aduna ko ma toppite. Eɗen garta seeɗa to banggue wargoji to. Eɗen gandi ñalawma hande waɗi yontere. Cukalel dewel jarano ngel duuɓi 22, biyeteɗo Aminata Ka to Dakar, Malika, ene resodiri e suka gorko mbiyetenoɗo Mamadou Thiam, yooɓi fittandu joom suudu mum, taw kadi debbo ko cewiɗo lebbi tati, taw koye ndeɗo hitande ɓe ndesodiri. Lebbi seeɗa dewgal wala mayɗo yeehi. Eɗen kewi dañde ɗe caɗele. Eɗen kewi dañde ɗeɗo caɗele. Wasiyam noon faade e men enen jinnaɓe. So yiɗino wona ɓi bamma, so yiɗi wona ɓi gorgol ma, so yiɗi wona ɓi kaw ma, ko yiɗi fo yo won. So yiɗi wona bandiraɗo ɓattiɗo. Giwen e gacce naafigagal. Eɗen jogui gacce naafigagal. Mi yiɗa, mi saloro, woto wiyede mi salima ngam enɗam ko naafigagal. Saɗa salo, saloro Allah. Saɗa yiɗa, yiɗir Allah. Saɗa jaɓa, jaɓir Allah. Ɗum woni goonga. Guitten naafigagal. Kala mo eɗen dokka sukaɓe men, so yiɗi o wona bande ɓattiɗo, so yiɗi o wona bande goɗɗuɗo, so yiɗi o wona ko wawi wonde kala, tinno andu mo dokkata ɓiye o, andu ñaaguiɗo ɓiye o, andu ɓiye o, mbe tomo jogori wuurde ɗon moƴƴam walla ko bonɗam. Andu oɗo henne mo dokkata o, ko genseur, ko jawinowo, ko say say, o jottako. Woto mbiyen tan so rokkama debbo, o wayloto, o wona responsable, wonata. O wonata gorko jaha pecce jamma arta. O ko ni wuuri, guitta ɓiye dokka ɗum, walla guitta ɓi goɗɗo dokka ɗum. A lepti ɓi goɗɗo. Jikkuma ko waylotako, saabu a nehanimo. Kala ɓiye gorko ma a nehani. Tinno rento, addande ɗum debbo bande, addande ɗum debbo miñe, walla addande ɗum ɓi miñe, walla ɓi kawma, walla ɓi goɗɗum. Joni joni ma ɓe yalta hen, ndentoɗen ɗeɗo gueɗe. Sukaɓe ɓe en nehani, ndentoɗen jogade responsable dewle mabɓe. Ganden kala debbo mo dokkuɗen ɓe, so ɓe mbari ko enen goni responsable, par ce que aɗa andi ɓiye mo kaldata jaabo ma 10. Ɓiye mo kaldata wasa jabare weddo ma juuɗe. Ɓiye joftowo pecce jamma, ɓiye jarowo sangara, ɓiye jawinowo dorok, ɓiye gujjo e kala saha, ɓiye ma anda ɗo walata, ma anda ɗo ñallata, ɓiye mo jiita ñande kala ene ɓorno paɗe ceerɗe, ene waɗa cakkaji e dande ceerɗi, anda ɗo dañi. Pina suba goto guitta debbo dokka, mbiɗama ko yo war oɗo debbo. Walla so debbo fewnitima wara mo, daña bone. Taw ko an saabi. Min wasiyam, ganden ɓe dokkaten sukaɓe men. Wargoji ɗi keewi, ça suffit. Ɗum yo nattu, wargoji ɗi keewi. Rewɓe ko maayɓe e nder rendo men. Aɓena mbare, aɓena ɗeɗɗe, aɓena piye. Gila ko ɓe deedi, haɓe jibina, aɓena lebte. Ɗum yo nattu. Ko kamɓe jibini en. Ko ɓe suddiɓe men. Ganden wonko fotani wonde, ko enen poti haɓade ha ɗeɗon gueɗe giwa. Inchallah, so en darima, en kaɓima ɗum iwat. Allah subhanahu wa taala walla en. Eɗen ponno jokkuɗo ɓatake goto ko fate banggue oɗo henna gorko joguiɗo caɗele hakkude makko e joom suudu makko to leyɗele Europe, ha ganda debbo jamfimo, yeehi accimo faye cuuɗi ɓen toppitiɓe rewɓe, ha debbo takkimo toon piile e goɗɗum, ha ceergal ari hen, ha sukaɓe makko ronki yiide ɗumen ha oɗo ñalawma nde mo gonɗen. Kono inchallah, saha haɗani e goto, musidɓe tedduɓe. So buuɗal yurmede fewi feeñe windere, feeñe ɓatake bindaɗo rendo galleji kam e gurdam. Musidɗo mon, guiɗo mon, sel mon, Sar Abdoullahi Sarr, ketki malaki jaam, yo jaam Allah ñallan en.